السلام عليكم. إني خديم محمد وأبيده حسبي بأن أدعى خديم محمد. نفسك. السلام عليكم ورحمة الله. يد رسول صلى الله عليه وسلم. من غري قلتين الجلبة حمدا ميتي ربنا بدو من كند سرما مدلم تكاوني de annabi mele beydo datigi e gillima hay sinno limtude ɓure giɗam gasnata ɗum ne malema qur'ana ɓuri hawde yimɓe fo e dokke jomen nderokuma refti kammuji ngabbuɗa cediɗa wate takgoma baroɗe majani holi nabi dule kame ndiwri anduma lellaɓe sunuba pabida muyni noye artinotima lellaɓe sunuba pabida muyni noye artinotima rulde en tima hoorema kala to jaɗane rewa ema kundo nde hirsa namdoya holi gonɗo annabi ne jofima lekki darinoki noduɗa fobre mun yarinotima fondu lelni e wimboma ne wirna hakkille anɓema jabala dillino gese mum ne sudda gite anɓe yidema nde ɓundu baysana metuno mbayluɗa inde notima welti ha ɓurte dahamugol wontina amane ɗoftima e newre makaje cubihini berlida halki anɓema wamara maytane ko seedema kono ko allahu wonirama so wolde shati gardoɗa hay jambareɓe ne goɗɗoma yeso ma labdi danmugol so jese bawli e woldema kuɓeje baysana gonɗe toon so laamu makata e nuruma ndiwri ene haala jabtoɗa to birtiɗa kaje njuroma ɓandu ma mbuvu meyata nyaku kame bongu hormima ɓandu ma mbuvu meyata nyaku kame bongu hormima hendu lati miskinandata to joɗiɗa ura henduma me hanna ɗo kadi e limtugol julɓe gasnani dokema illam ne ɓeydo e yiddema mi juli mi hisini e ru'uma illam ne ɓeydo e yiddema mi juli mi hisini e ru'uma ceerno alhaji wi jaɓi taccata wonde giɗo nabi wajjeji naɓe ne ɓi jaɓi taccata wonde giɗo nabi ay wanyuru nabi fo ne ɓi jaɓi taccata wonde giɗo nabi futanaɓe fo ne ɓi jaɓi taccata wonde yiɗɓe nabi ifrase kay jabi
beda jata wande yitbe nabi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Isabni kala jiddu rasul sallallahu alaihi wasallam. Ina wilti niray morsi. Grufo ma sha Allah misalni fof. Gruf nafsa misalni jurima. Misalni sharam be pop. Fof salmina ma jurama. Kala mo indon halaka do yon andu o salmina. Wassalam.